Bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on ala ɗo yano artiɗo wonno eɗen tawe ɗo e leegal Musdalifa tawi eɗen jilli goto e fitiram golleɓe tawi kadi ko ɗo jeeya e nder wuuro ngo Madina Gounass woni Lamine Sow ma en gueto yewtidde makko ko famɗi fo to banggue gurdam makko seeɗa kono kadi ma en gueto yewtidde makko e ɗeɗo golle holno natiri hen holno kadi no woni e gollirde hen oɗo saaha ɗum noon Lamine min calminima. Aleykum salam wa rahmatullah Alaji Baba Galle mi salmitima mi salmini téléspectateur uji Fitina TV foof mbiɗa wima bisimilla ma e galle ma. e tigui a jarama min mbibani e ko adi foof miɗen jiiɗi gartana min e holon woni Lamine Sow to banggue tarih kala ko haala e neɗɗo ne wawi wonde kono ko neɗɗo haali e hoore mum ɓuuri gonɗude holon woni Lamine Sow. gonga e Alaji Mamadou Oumar Sow woni babam nenam ni mammere hamin koɗi ɗo to Dar Salam ɗo Medina Centre sere berde fiɗɗe ɗo ɗon woni galle amen galle Sowsoɓe min noon ko Dakar jibinami toon mawnumi toon janggumi meccal gartumi ɗo ko en 2015 gartumi e Medina Gounass e dow e yidde jinnaɓam e duwal ceerno Ahmed Tidiane Ba au passage mboɗo yetta ceerno men ceerno Ahmed Tidiane mboɗo yetta toute la population de Medina Gounass. eyyi avant ko aɗa naata e ngal ɗo meccal woni couture beela wonɗo gadinɗa rewde to banggue jangde ni français walla qur'ana. eyyi mi janggui alqur'ana hami jofni to Dakar to noon min ko babam jibini ko mboɗo sikki ko min tan meeɗi hen wonde Dakar min tan meeɗi janggude toon ko heddiɓe fof ko Fouta janggi mais min babam meeɗa jabde mi ummo e sere makko nde janggumi noon ha jofnumi gasnumi ne jofnumi comme aɗa andi tan tout jeune boy Dakar mi natti yidde jangde de babam wi kam noon joni ko gueɗe ɗiɗi tan ko meccal tan ade janggani kam a janggo en meccal o nawimi to Alaji Idrissa Niane on woni maître am on jangguinimi on gondumi ha o dowani kam kadi jaami to babam goɗɗo ne wiye Alaji Abouba kanko ne wonno ko ripol holto to Sandaga onne continue toon meccal am ha Allah wallimi noon après noon continuer ha ko gartumi ga e Medina Gounass. tigui caggal nde garɗa ɗo e Gounass meeɗa meeɗi yaltude leydi ndi to banggue ɗanngal walla ala. Non non malheureusement non min mi meeɗa yaltude j'ai une fois essayé d'ailleurs ɗum woni sah saabu ha garmi ɗo par ce que mi meeɗ yidde yaade France garmi mboɗo wayno ceerno to Dakar to mboɗo yiiɗi yaade France te j'avais tous les papiers nde o namni kam so tawi mi resi mbimo mi resani taw wi kam so tawi mboɗo wirde mbimomi ala mi wirtani o deeƴi kanko o ceerno Tidiane wi kam ala an jooɗo ya Medina Gounass nden mi anda so mi aratano ɗo sah ya Medina Gounass jinnaɓe ɓene ga mais min ko Dakar tan gonmi ceerno noon ceerno Tidiane wi kam ya Medina Gounass déjà wirdu kam a naggat ɗo joni mais ya toon sa resi après garta ƴeewen malheureusement noon mi jaɓani konngol makko on saaha mi jaɓani mboɗo wadda hen ha finalement dal mi ala mi donkumi yaade France gartoymi ga taw aussi jinnaɗo o nde ceerno wi yomi artu tan kanko fiiɓe ɓerde makko ko min komi poɗɗo artude ga ɓaade ko noon ceerno wi mais min mi famano ɗum mboɗo wadda hen de mboɗo sikki ko 97 ou 98 wonɗo mboɗo wadda hen ha hitande 2013 gartumi ɗo mboɗo arti ɗo taske tawmi ɗo jinnaɗo o taw min mbayri yidirde bon jiimi omo dañi ko musmi par ce que ko ceerno wi komi waɗani pellitmi noon waɗande jinnaɗam ko wi ko e ceerno Tidiane ko wi ko mi arta ɗo komi gondumi e babam ko foof noon omo waɗi remarque tout le temps mboɗo nodde téléphone aji mboɗo wiya nañow à un moment donné o noddimi o wi kam wona ni artirte a wi aɗa arta mais wona ni artirte wat feere duttoɗa Dakar degla situation ma après garta bon c'était mimiɗo ko un 1er décembre 2013 ñande hen subaka mboɗo waynodiri e babam wi kam Lamine min de
komi ñaagiiɗo makko kalduɗen ko mboɗo yiɗi mbaɗa ɗum mbimom billahi baba mi waɗat ɗum jaami Dakar balɗe 14 fawi hen babam rutti. J'ai quitté le 1er safurla 15 jours, j'ai quitté ici le 1er décembre 2013. Lundi 16 décembre 2013 babam rutti gartumi ɗo ha situation fof jane seeɗe tum ha ɓenni duttimi Dakar tawa noon mawnam goto e France ne Ceerno Ahmad Baro mbimomi min de dede komi pellitɗo artude Médina Gounass par ce que mi haaldi ɗum e baba te baba ɗum ɓooyi yidde ɗum jinnaɓe fof ndi ɗum Ceerno Tidiane yiɗi on mawnom mbiyeteɗo Ceerno Ahmad Baro adi sodandemi machine ngaji ɗiɗi o wi kam ɓayde tan no felliti aɗa yurto Gounass min soodi ɗiɗo machine ngaji ɗiɗi tottimi gartirmi ka nde gartumin kadi mi anda ɗo haydara gonɗumi e frère am goto ne Baba Galle Sow funnague jumaɗo bon par ce que il fallait que mi wona ɗon pour mi anda wuuro ngo kankone de passage mboɗo jarnamo mboɗo yettamo par ce que kankone o walli kam no gonirmi e Gounass par ce que nden ala ko gandumi ɗo mais won noon min nane nde garmi mbimi yomi manam mboɗo daara mboɗo heeɗo gartumi ɗo ko le 15 mars 2015 gartumi ɗo définitive e Madina presque gonmi ɗo to Baba Galle 2015 2016 ha 2017 dañɗen oɗo place oɗo nokku mo gonɗen guila nden noon ha joni mboɗomi yetta Allah mboɗomi ɗo te kadi Ceerno Tidiane ko wino kam ko foof mi yii par ce que meeɗi wiidemi konngol ko gonata Dakar hay goto andama ko arɗo ma aduna o fof anda kanko Ceerno Tidiane mboɗo yetta Allah mboɗo yettamo no fewi no fewi no fewi no fewi eyyi ko ni wayi eyyi tigui a jarama en jetti grand frère mo mbiɗa ko gonɗo France o kono kadi en donima jinnaɗo e mbiya Allah yurmo yaafomo hedda barke makko e ɓesgu o en ɓoy kadi sakkanademo donademo no mbiɗa ni grand frère gadiɗo sodandema machine ngaji beele aɗa wawi artande minum e ɗin machine ngaji holko ɗi gonno eyyi o adi sodandemi ko 20 yi goto e jikki oɗo woni machine mo gadimi addude ɗo e Gounass entre temps noon min e relation jaam e ministre Mamadou Talla en ce moment il était ministre du travail kanko ne mi meeɗi to yaade kadi e min e mawnamo o jaadi toon kadi Ceerno Ahmad Baro bon hamin kaala omo namno kam situation o wi kam mata anda min woni ministére ma d'un seul coup o wi kam joni mami rokkam machine aji 4 kanko ministre Mamadou Talla o rokkimi machine ngaji 4 hen ɗiɗi ko jikki goto 20 yi e circuleuse e machine goɗɗo ɗin noon mbaɗani adapté ɗo finalement wonɓe tottumi ɗin machine ngaji par ce que ɗin jaadani e machine ngaji ɗi liggottomi ɗi ni wayi eyyi to banggue to gonduɗa Baba Galle so ko onon foof ndendi golle ɗe walla ala ko onon ndendi place o aɗa jogui machine ngaji ma aɗa liggo effectivement min ndendano golle kanko ko golle makko banggue o jogui min nene mboɗo jogui gollam banggue eyyi noon dal wayi noon way caggal mum oɗo place ciftinamin ko hollon jour guddiɗɗamo 17 septembre je crois 17 septembre 2017 eyyi 2017 par ce que nenam mi ɓooyi dañde machine ngaji ɗi par ce que nden mi dañi machine ngaji tawa nana galle mais nenam jaɓani mi ummo to Baba Galle parce que en ce moment j'étais pas prêt kanko elle a compris cela eyyi mi parani pour wawde ummade to Baba Galle ñande nde o wi kam de joni mi duwanimama on tinnaɗo debbo mamère nde o wi kam ñande hen mi duwanimama wat feere ƴeewa place ñande hen mboɗo wonduno e miñam goto ne wiye Tidiane Thiam kanko ko employé am minen gonduno to Baba Galle Sow to Tidiane Thiam ari wi kam de grand min de mi yiiɗo place jaami garmi kaldumi e joom place o min pamodiri min gudditi place o min Tidiane Thiam en ce moment kanko o ñotananno kam mais omo ñoota ñooti makko par ce que min nde min puɗɗi kanko ko min o ñotananno mais tawa kanko omo wawi ko wawi ko parce que kanko ko spécialité e comci rewɓe
Allah walli min kadi nde min gudditi ɗo wonon hamin paamodiri y avait pas de problème min gondi ɗo ha no Allah waɗata hande Allah rokkimo kanko o dañi place makko min mbaɗum continue wonde place am ni way. Ok, merci a jarama ceerno Lamine min beltima no feewi e oɗon ndewmi tekel e ɗiɗo histoire uji kadi hakkude jinnaɓe e ceerno e fof e so tawi ɗum ɗon yawti oɗo saaha Allah waɗima ko ɗo gonɗa e Madina Gounass aɗa jooɗi aɗa liggo e gollal ngal beela gollal ngal angal rokkuma no jiɗirɗa ni golle ɗe. En fait non c'est pas facile parce que toujours mi artate ceerno tan Tidiane meeɗi wikide kam wattu hakkille newnan yimɓe Madina Gounass parce que wonano Dakar ni Dakar prix ko prix tan mais ɗo wayani noon aɗa daña killeneɓe mais rentabilité o wona à 100% parce que yimɓe potani de passage mboɗo waɗa remercier killeneɓe foof mboɗo wiyaɓe eɓe jarlo eɓe jaafo e korke ka voilà mais c'est pas facile c'est pas du tout facile. Banggue golle ɗe ɗo e nder Madina Gounass beela tous les temps golle en mbaɗa fonctionné no hannirta ni enen jaaha walla ala aɗa waɗi tan ko événement ji mum so ɗin événement ji yawti kadi kono joɗotoɓe paɗon walla ala koko yaha ene marcha saaha fo. Eyyi d'accord eyyi aɗa andi Madina kam comme je te dis tantôt Madina période aji waɗi ko taske waɗi ko korka waɗi ko Dakar Madina noon ɓuuri mettude fof ko ndungu so yonti tout est au ralenti peeje ma e gueɗe ma tan mbatta pour t'en sortir eyyi mais wona tout le temps no Dakar ni Dakar à tout moment yimɓe ne garane ñoota à tout moment yimɓe ne garane ñoota min au début comme mbaɗannoɗo pendant les périodes mortes woni par exemple so taske ɓenni ndungu so yonti mi ƴeewa baguiji kewɗi mboɗo ñoota mboɗo yeeya mais malheureusement ça n'a pas marché comme no jiiɗirnomi ni bon ɗum c'est une autre histoire mais c'est pas grave ko noon tan koye expérience uji aduna jeeya mais Madina kam eɗen jogui on probléme seeɗa so ndungu yonti ɗo c'est tellement compliqué que finalement tu t'en sors pas dal. E caggal nde guddiɗa atelier ko connaissance keɓirta client-eɓe walla ala ko golle ma ɗe kewi rokkudema client? Eyyi en fait ko ɓuuri hen hewde ko gollem ɗe kewi rokkudema client-eɓe mboɗo jogui noon yimɓe ɓe ganduɗa ne nananno kam ne gandimi dettini mi arti ɗo ɓe belti hen no fewi yimɓe mawɓe e nder wuuro he yimɓe mawɓe mi yata mi rewata inde ɓe eɓe ɗo ɓe ñotata e min jettoro ɗum Allah no fewi heddi ko ñotol ala secret ñotol ko être sincère envers toi-même être sincère envers toi veut dire par exemple so client o ari tottimo ñotol mum wimo jour tel o so ari yo taw ñoto mum pari totta ɗum min ko ɗum woni philosophie am min ko noon liggottoon ɗum noon yimɓe ɓe ne mantirami ɗum mimi Lamine de so wima rendez-vous tel tan sa ari a taw ɗuttema pari à quelques exceptions près de temps en temps noon tardat par ce que tardugol ngol ganduɗa wona indépendamment de ta volonté fa coupure courant hono no way ɗo hankkini ainsi de suite beela ɗin tardement ji wona e saaha événement ji ɓurata wonde eyyi saaha événement kam ne heewi wadde tardement ji mais aussi ko ligguey ko organisation tan waɗi neɗɗo a andat ko mbawɗa ƴetta ɗum woni ko foftintuma aussi ɗum woni ko toddatma crédibilité vis-à-vis des gens par exemple so tawi an aɗa yanana an ɗum ɗo sa ƴetti a gasnat ƴettu gasna client ma welto an beltoɗa mais des fois wona tawireɓe ɓe ƴettirat ñooti ko pour après julde min noon min mi watta ɗum eyyi min noon min ce genre de personne là min jaɓata ɗum par ce que yitam mi yiiɗa neɗɗo o so ari placement taw woppi place uji kewɗi ari e tuma donc so tawi kadi ari dañani satisfaction e ma e ko yiiɗi ko e ñowtol mum o so welani dal. est ce que parfois kadi watta taw ko client eɓe mbasata addude saahaji événement ɗi jomum wasa addude saaha mo foti addude o walla ala neɗɗo o ara ha para mbiya ɗum ɓitti force ma wima ƴettu ɗum ne kadi beela watta caɗele hen surtout ɗum wona client eɓe ɓe ganduɗa kamɓe ko ɗo ɓe jeeya
koye atelier he gila nde atelier o dawa tawi ko ɗo ɓe ngoni ɓen noon ala kulle alen ɓe garat mais des fois ɓen tampintuma par ce que ɓe jooɗoto jusqu'au dernier moment ɓe gara so ɓe gara ko aussi ko comci kewɗi ɓe gaddata te a suusa salade par ce que kamɓe ko ɗo ɓe koɗe atelier he ɗum ko caɗele amen wona kilaneɓe noon ɓe ganduɗa ɓe garat haala mabɓe ɓe jooɗi ɓe haala ɓe kaala ha ƴetta dès l'instant ka ƴetti wutte o le lendemain tapel ɓe mbima est ce que wuttam paari walla parani eyyi aɗani ɗum c'est pas intéressant voilà ɗum fof ne hen ala fof ko ala hen e tigui a jarama ceerno Lamine min beltima no fewi tumane gudditanoɗa min damal hamin mbawi yewtidde e maɗa e caggal ɗum kadi on almuɓe ɓe joguiɗa to banggue golle ɗe almuɓe ko ne almudo immorta tan ara e maɗa wiya ni yiiɗi janggude walla ko jinnaɗo mum addata ɗum walla ko an yiyata neɗɗo mbiya ar holno dañirta ɓeɗo sukaɓe janggoɓe ɗo ɓuuri hen hewde ko jinnaɓe ɓe gaddatan ko ɓuuri hen hewde ko jinnaɓe ɓe gaddatan min mi wondi ɗo almuɓe hewɓe ganduɗa jinnaɓe ɓe gaddiɓe mais finalement après ɓe gonti maître uji eɓene jogui place uji mabɓe jangguiniɓe ha donima niɓe hami donima ɓe goni hande yimɓe mawɓe ɗo e wuuro he ɓe liggoy ɓe jogui place uji mabɓe mbaɗa yettanaɓe Allah e ɗum aussi par ce que meccal ngal wona meccal bebgal te aussi mboɗo waɗa erago toujours e sukaɓe Gounass mboɗo wiyaɓe wotoɓe keeño par ce que ñotol ko namni temps sukaɓe ɓe noon des fois ne keeñi yiyat ɗo neɗɗo fuɗɗo wawde ñodde pantalon tan sikka yettima caggal soɓe gari ɗo janggude holno kewɗa wondirde e mabɓe to banggue jangde nde kadi hol temps so tawi neɗɗo o rokki hoore muɗum golle ɗe ene waɗi respecté ko mbiɗa ko holno foti temps mbawɗa wondude ɗum cettoɗa oɗo wawi gollal eyyi aɗa andi ɗum ne waɗi dépendre toujours tan e volonté cukalel ngel min mbawmi tan ko haalde e holludema ko ni e ni mbatta wono sukaɓe hakkille mabɓe ne sont intelligents quoi c'est à dire en une fraction de seconde eɓe mbawi yiide kollaɓe une fois deux fois trois fois ɓe mbawa on ɓe ganduɗa noon ko sukaɓe ɓe ganduɗa c'est pas facile a wondat a hollat par ce que fijirde nde ɓurata hewde yidde janggude meccal ngal ayi ngal ɗo meccal oɗo babgalle sa yiiɗi ngal tan ngal yiiɗete ala secret ko meccal foof bangal woni a tampanat ɗum tan ngal en daña ko jiɗɗa hen ni way ko holno foti sukaɓe actuellement joguiɗa ɗo oɗo saha actuellement personnel am ɓe goni jeetato e won hen disons nayo ko salarié ji e heddiɓe noon ko apprenti ɓe puɗɗima wawde de passage aussi mboɗo yettaɓe no fewi par ce que ko sukaɓe dariɓe sukaɓe nananɓemi sukaɓe aussi yiɗɓe wonde quelque chose quoi en fait weeɓani gondigal ne muusi mais min toujours mi wiyatɓe min mi ala sehil e meccal ngal mi ala hen sehil min kala baɗɗo respecté ko kalnataɗa ko e dariɗo mo ganduɗa pour ko atelier o yarata yeeso an woni sehilam te machallah mboɗo yetti Allah sukaɓe ɓe kam ko ngal jaɓɓal ɓe daari machallah e tigui a jarama bel to banggue ñooti waɗi ko ñootol rewɓe e ñootol worɓe beela an kanƴi ɗiɗi foof aɗa ñoota ɗo e effectivement ñooti worɓe ne ñoote ɗo ñooti rewɓe ne ñoote ɗo franchement foof ne ñoote ɗo donc oɗo saaha foof ne ñoote ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ñotte hen Allah no fewi tigui oɗo saaha gonɗen koye lewru korka hankkadi nam feccodiri paaɗen koye julde de korka beela no wayanno ni e duuɓi jawtuɗi oɗo saaha ko noon wayi no client ɓe ne gara oɗo saaha walla ala ne usti waɗi relante eyyi merci beaucoup en fait problème men oɗo saaha mo joguiɗen c'est à l'image du Sénégal wuro ngo welani aɗa andi changement de régime c'est un peu compliqué régime o guila de changé habitude uji kewɗi changé wona ni wayatno mais eɗen jetta hen Allah dal alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo kam kala ko dañi yo yetto Allah mais franchement ne ɓuranno welde ɗo ne ɓuranno ɗum ɗo mais c'est à l'image du pays no mbiyatmami ni ko wuro ngo o wayi noon wuro ngo woni ngo ganduɗa oɗo saaha ne satti seeɗa eyyi ɗum kam amin guura ɗum min mboɗo andi par ce que mboɗo jogui relation ji mais je sais très bien que ni wona ni wayatno quoi e heewi ñotanteɓe kamɓe koɓe client fidèle en kono kadi ne waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa ko jaakat tan nde gara hol conseil mo dokkata client eɓe ɓe holno ɓe poti wade et en fait client o pour qu'il soit fidèle ko an o watta mo fidéliser d'abord
an tailleur o watta client o fidélisé no mbaɗirta on fidélisé woni ko yiɗi ko mbaɗanamo ɗum ayi goppuɗo galle mum ari wirti tayre fo arema on ko jiɗanɗom so ari waɗanmo ko yiɗi ko et puis moi je fonctionne comme ça quoi voilà ko noon quoi so client o so ari par ce que kala garɗo e placement ne woppi place uji kewɗi donc on so ari an o watta client o fidélisé ha kanko o wowma ha ganda finalement o jotta sa o wima sodnam bagui ñotna kam et tout ça min mboɗo jogui client eɓe kewɓe il se déplace pas ɓe noddat kam tan mboɗo yoniɓe partout kalis nani sodnam bagui mbaɗana kam ni mbaɗana kam ni eyyi merci ko wona ɗum ko mi haalde hewɓe ɓe mbi Lamine kanko so ƴetti mesure ma ko lawol gotol heddiɓe noon sa ari ƴettete hande sa arti janggo ƴettuma hol secret mo joguiɗa e ɗum walla ko ɗum wona secret ko wadde maîtrise métier ngal tan min komi professionnel e coupe ko ɗum Allah wawnimi donc mboɗo wawi sahni caméraman o mi daramo tan mi anda mesure makko mi waɗanamo to somi ñooti wonata ko juste ɗum ne woode yimɓe tan ko noon Allah waɗiɓe e min koye yimɓe ɓen Allah waddimi alhamdulillahi rabbil alamin mboɗo yetta hen Allah no fewi beele actuellement golle ɗe aɗa nawdi hen commerçant woni sodde ñoota comci yeyta walla ala eyyi ɗo saaha kam komi dartinɗo ɗum comme no mbirmami tantôt ni par ce que mboɗo waɗanno ɗum mais ça a un peu changé quoi to so Allah jaaɓi eɗen jogui hen yakar moƴƴo bientôt inchallah kaɓe holno jiiruɗaɓe beela aɓe jaaɓi janggude métier ɗe walla ala wonko heddi taw eyyi aɗani mi haalnino ɗum tantôt sukaɓeɓe eɓe jiiɗi mais eɓe keeñi ɗum noon yadata sa yiiɗi hunde aɗa heeñi par ce que en fait des fois probléme sukaɓeɓe ko tampiniɓe kamɓe eɓe jiiɗa mais des fois pression familiale tampintaɓe par ce que a dañat sukama gorko sagata ne dawane jippo mbiya ɗum par la force il faut que waɗa participer galle te wawa taw meccal mum ainsi de suite c'est un peu compliqué mais sukaɓe ne jiiɗi mais koɓe jiiɗi ko foof yoɓe muñ kala ka muñani a tawata ɗum ɗon meccal ngal kala meccal bawgal wonde moi je te dis sa muñani tan a tawata ɗon ko muñal wawi foof min de ko ɗum tan woni erago mbaɗanmi vis-à-vis des jeunes de Gounass yoɓe muñ ɓe mbaɗa gëm koye mabɓe ɓe ganda ko si eɓe jogui capacité soɓe janggi tan so Allah walliɓe maɓe dañ hen koɓe jiiɗi ko inchallah koɗa noon ko no mbiɗa ni an Tidiane Thiam gondunoɗo on gondi he duuɓi juɗɗi caggal mum Allah newnanimo o heeɓi place o yeehi beela ha hande relation ina ɗon oɗon gollodira walla ala alhamdulillah Tidiane Thiam de passage mboɗo salminamo mboɗo duwanomo aussi to woni ɗo yo Allah waɗanmo hen ko ɓuuri jorto makko ko boye moƴƴo vraiment hamin jokkodiri hamin kalda pas plus tard que avant hier hay somin jiidirani ni on s'appelle tout le temps au téléphone ko miñam tan o wawata wonde to ɗum o wonata toujours ko noon Allah waɗi ko heddi ko no comment quoi merci a jarama grand Lamine min beltima no fewi tumani mbawɗa uddi tan min damal ngal ɗo miɗen jetta kadi caméraman o miɗen jetta kadi sukaɓe min tawduma ɗo ɓe oɗo saaha namdal ngal mi partoutera no foti machine ngaji goni ɗo e atelier ɗo atelier o ne dañi machine ngaji jeeɗiɗi foof ko machine ngaji men eɗen jetti hen Allah no fewi aussi jaafoɗami waɗa remercier personnel am o woni sukaɓe gondum ɓe Ablaye Cheikh Gueye Aboubacry Bouba Siraji e sukaɓam tokosɓe ɓe donc kamɓe fof mboɗo waɗaɓe remercier par ce que ko sukaɓe dariɓe on ñaagui Allah aussi yo Allah rokkuɓe koɓe jiiɗe meccal mabɓe ko yoɓe muñ ɓe tinno ɓe ganda aussi meccal weeɓani aduna ko noon tan ala fof ko weeɓe aduna ɓe tinno e ɗum et puis mboɗo waɗa remercier aussi kilaneɓe foof mbeɗa jogui client ɓe caggal wuuro ngo walla ha waɗoɓe commande mboɗo jogui énormément de client caggal wuuro to Gabon to France un peu partout même aux États-Unis mboɗo jogui toon même en Mauritanie on yimɓe ɓe ganduɗa gummoto ha Mauritanie nelda baggueji mumen ga walla France nelda ƴenna wona France nelda baggue mum Médina Gounass ñotane nawtane Dakar ɗum fof ne woɗɗi ɗo foof ko yettere Allah donc on peut dire ko ceerno winoma ko sa woni ɗo e Madina Gounass aduna o andete wallahi ko ceerno wino kam ko mi
mi yetti Allah mi yetti jinnaɓe mi yetti ceernam ceerno Ahmed Tidiane Ba mi yetti population de Médina Gounass fof sans exception hagi Allah aussi yo Allah rokkan korka jaam rokka en sutura aduna e lakara vraiment aussi je te remercie aussi an bab galle par ce que a miñiraɗo moƴƴo tedduɗo et puis mbiɗo wima bonne continuation sur tes reportages tu fais des bons reportages machallah wona ɗum ko wasata taw won ko jinnoɗa haalde min keɓani namdadema ɗum walla taw won message mo joguiɗa ko jiɗɗa haalde ko ɗum wawi wonde eyyi message mo mbaɗen mi lancé rek ko pour les jeunes de Médina Gounass en particulier et mes amis les tailleurs mboɗo jarnaɓe kamɓe fof par ce que surtout Ibnou e Papa Ba ɓen goni jaatigueɓe ɗum ɗo Ibnou Diallo e Papa Ba ko sukaɓe moƴƴuɓe tedduɓe sukaɓe moƴƴuɓe tedduɓe batɓe mi respecté mboɗo waɗa ɓe remercier no fewi eyyi ko heddi ko mbiyanmi tan ko enen fof ndenni meccal ngal yen tinno jokken golle en cifti noon gonɗen ko ɗo e Madina Gounass e atelier Lamine Sow caggal nde jewtiɗen makko kankone onon wonɓe o gollodirta ɗo oɗo kañumne koye no grand Lamine wiri oɗo koye mawɗo ñotoɓe kañum wiyete ko Bouba annene min calminima min calminimama min juurimama beela ko ɗo e wuuro he jeeyɗa walla bon mi jeeya ko ɗo e wuuro he kono famille amen ɗo e wuuro he kadi mi ɓooyi ɗo e wuuro he ɗo jeeyɗa jeeyami ko Mali wuuro wiyetego Tintilla e Fass Tintilla gila hol nden puɗɗiɗa gollodirde Lamine Sow bon minen ya joni 3 ans woni duuɓi 3 e seeɗa mbiɗen gollirɗo eyyi beela ko ɗo jangguɗa meccal ngal walla ala garɗa ɗo kaɗa wawi bon garmi ɗo ko mbiɗa wawi ñangomi ngal ko Benin eyyi caggal mum noon ko Allah tan sogui kam addi kam ha ɗo mbiɗa gollida e Lamine Sow no gondirɗon e makko ɗo holno jiiruɗamo kanko holno gollodirta e moɗon ɗo bon yettere Allah minen fof mbiɗen moƴƴodiri e nder amen eyyi sikki ala e nder amen sikkitare ala e nder amen mbiɗen gollida no moƴƴiri mbiɗen gondira no moƴƴiri kankadi ko mawɗo amen ko mawɗo kadi jurmoroɗo sukaɓe aussi kadi sukaɓe kadi jurmotoɓe kanko ko mawɗo par ce que mo teddinami neɗɗo so teddinima gaynima foof so horsinima gaynima foof guila min jokkodiri e makko min nimsitani aussi kanko hoore makko o nimsitani ko golloɓe o sohli minen kadi ko gollanteɓe min cohli donc noon guila nden hannde noon ligguey amen ene yaari yeeso yettere Allah hol ko mbiyata sukaɓe ɓe gonduɗa ɗo ɓe bon yettere Allah sukaɓe aussi min jawaki ɓe min kutaki ɓen eɓe mbayi noɓe poti wade aussi kadi ɓe ɓeydanaɓe courage kadi toujours yo ɓeydu courage kamɓe goni sukaɓe arle o kamɓe gonata ɗo mawɓe janggo so Allah jaaɓi donc noon meccal en tiiɗi ha may ko ma muñe meccal wona fini tan a heeɓi ma tampana ɗum aussi sa tampini ɗum kadi ma yiyoy valeur muɗum e nder hoore ma par ce que sa yaɓati ligganade hoore ma andu ko tampanoɗa fof foftere mum ko hande ɗum minen fof min dewi ɗon joni noon kamɓe mi hokkanɓe courage tan toujours yo ɓeydu courage hol avant korka en jogui no liggorto ɗon e o saaha korka ene jogui kadi no liggorto ɗon beela wawi holon saaha kewɗon dawde taw ko korka bon so woni ko korka min kewi dawde 8 heures 9 heures ɗon ha 10 heures ça dépend heure tan Allah findinami fof on heure min dawata eyyi hatta noon ɗo ha 19 heures miɗen ɗo walla soit 18 heures 9 heures 19 heures moins rek min koota min jaa min komjo to min jaari hayde 20 heures quelque min garta min continue ok merci a jarama yo Allah faama Ablaye Déme mi salminima annene ka goto e sukaɓe ganduɗa ɗo golliɗo e Lamine Sow to atelier makko ɗo e ko adi foof calmina bandiraɓe eyyi mi salmini onon foof mi salmini seeno mi salmini onon foof mi salmini Gounass e guila holnden puɗɗa gollodirde e Lamine min Lamine puɗɗi gollodirde ko 2023 ɗo puɗɗiɗa janggude walla wonɗo puɗɗinɗa bañ goɗɗo non ala mi wona ɗo puɗɗimi janggude tawiragal ko Thiès 2017 2018 eyyi Allah waɗi noon duwanami kole 12 mai 2023 nden woni garmi ɗo o place ɗo eyyi kanko Lamine holno gonɗon e gollirde oɗo saaha kadi holno jiiruɗa golle makko eyyi o saaha kam emin golla tan ligguey o hande weela janggo kadi moye lool mais ko muñal tan par ce que ko suwa o quoi hunde kam sa waɗi suwa ligguey tan ko ɗum tan kontinta so weeli won hen so metti won hen ko tinnare tan holko mbawɗa wiide grand Lamine courage rek ko neɗɗo moƴƴo vraiment ko neɗɗo moƴƴo o mettani wondude sa faamimo kay o mettani wondude ɗum tan mbawa wiidemo yo jokku golle dal eyyi holko mbiyata onon sukaɓeɓe yo ɓeydu tinnade rek booƴi kam hande meccal kam wona sera e neɗɗo meccal hande wona sera e neɗɗo booƴi foof yo ɓeydo gollude ɓe ƴeewa mecce ɓuuri
ɓuri yaade ga e laaɗe walla wadde goɗɗum e goɗɗum sa jogui meccal kala to jaaɗa e liggol e ron bela liggade fof a liggol ko ɗum woni ɗum meccal ne waɗi fayida meccal wona sera e neɗɗo eyyi ko ɗum mbiyami boyji eyyi ɗum noon merci Ablaye a jarama e Lamine en gari hen ha ɗo e yewtere nde miɗen jiiɗi ciftina bandiraɓe ɓe holɗo placement tawete kadi e numéro ma téléphone so tawi o cas so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde e maɗa holno jomum waɗata ha jokkodira e ma e place o woni ɗo ko Mousdalifa seeɗa galle Baba Oumar Baba Issa e numéro téléphone am ko 77 355 12 82 voilà on woni numéro